jam geno waali fini wiyete men ñande mawbaare nogas tati bowti ujunɗe ɗiɗi nogas e joyi ina hawri ɗiɗi mawnum yaawa ujunere temen nayi capannayi jeeɗiɗi fergo konnguɗi daɓɓi ko faa ɓuri fay ko fof ko bottaari ginal wonko neɗɗo waawa ɓurde tan wonko neɗɗo waawa diwde heewi wiyeede ko so tawi neɗɗo ina sikki hoore mum walla ina heɓni hoore mum ɗo yettaaki haale ɗum firti ko joomum dañi ko fof koye galle kaari en jeya walla ko ɓii kaari tan diwata ɗon duɗal pulaar murtuɗo joob yo jam ñallu ñallen e nder heen ɗum noon eɗen gara e yimre men wiyetende gorko mbuubu so mbiɗa sifo ɗum mi adda mbuubu mi waɗa yiru mum ko entaɗo woni nandu mum ñamdu entaɗo hono ko fakka comci modda e ɓanndu mum e tawa heewani reedu mum gorko bandi ko ɗum woni sifa mum ko mbuubu woni nandu mum mbuubu diwo juro e ndiyam e kasame laaɓal mum diwo juriyo jibeji kabinaji e lumgol mum ko ɗum tagi ñamri caɓandi buuɓi fof so giti jiɓerde ela ɗum gorko buubu ko ɗum woni sifa mum woppa debbo dimo daganiɗo ɗum galle mum tawa debbo janana karmanɗo ɗum nokku mum yetto itta kalisaji ina hokka ɗum e tew e boisson ina sodana ɗum tawana woppi pasomoɓe bammum galle mum walla den ɗum yummo sukaɓe mum nde dawata nde hay nogas newo jaɓani sodandeɓe ɗum nguron juɗam tawa guel diwel guel hurhurtata e mum ko sarcere universel batiri gaddaɗo fof ena sarsa ɗum ngel kam ala ko jaasi ɗum gorko mbobo debbo yi fof ina yiɗi ɗum debbo sofata goggata ha nefa ɗum ɓuttitta ɓandumo goftota ha ela ɗum hammaɗa nani ɗo gorko mbobo debbo yi fof ene yiɗi ɗum dede dendamma hammadou bourgui yetto waɗa crédit ji ina nodda ɗum a sownani dendam sidiami ɗum donkuɗe jeyde hooram sidi aya nani mbami yiddema ala fof ka jaranani kam walla ko adama ya nani ɗo so yiiɗi kam sa jaɓani kam ɗo haalde ko wuddiji joɗɗi joni ɗi mi sodanma ɗum téléphone weere mi addanma ɗum saɗa yiiɗi kam jaɓanam jalanam mosanam mi rokkuma ko woni e poosam ɗo wisaka sien massa sien kaldete ɗo so hawre temedel kesale palani ko ɗum jaɓato ɗum hay min mi ɓooyi yiddema hakkillam o ɓooyi wondema kono an ndewnoɗa tan koye kumba en gaccuɗa kam kono aɗa andi kay yodde yontede kam ɓe ɓurani kam hayda arteyam ala ko haalate ɗum ko mbiɗa ko mi jaaɓi ɗum ko jiɗɗa ko mi waɗanma ɗum min horam kan tan jiɗanmi ɗum gorko mbubu hijjey mum mofa temedde jeegom hokka ɗum faye bitik sooda keesal lippi leef fulta ɓanndu wajjina toni mum beele worɓe ina jarbe mum gorko mbubu fijjey mum dawa garam place yettoro inde mum mayni ɓi mayni o kam mi heeɓi ɗum hay hanki mi leldima e mum sira e takko ko sehilaɓam hontumi pende leldimi e mum guittumi ko temedde nayyi dokkumi ɗum nde won hannde kon kalis tan ngel jaɓɗa fof a leldoto e mum gorko bandi nde won noon debbo bandi ala ko jaasi ɗum ƴeew rewɓe moƴƴiɓe fof jennirama sababude mum gorko mbubu debbo yi fof ina yiɗi ɗum mo darti sali fof wattida e ƴamde ɗum min no mbami yiddema ala fof ka jaranani kam ala ko jinmi so wona humandema somi humananima e nder gurdamam taw ala fof ko moƴƴe o adunama haala ko jiɗɗa mi waɗanma ko jiɗɗa fof mi hokkuma bonna dewgal ma mi humanma mbiɗa jogui mbiɗa yinma kala ko jiɗɗa mi hokkuma guilgorel ma ko nafanma so wona jibidinde ma haƴƴina cukka ko bonna gurdam ma taw guel ala fof ko nafanma gorko mbobo so hawre debbo pinɗo pamɗoma famɗani hakkille mum ko ɗum jaboto ɗum anne ko ɗum woni yidde maɗa e am sikki ala addi ballal maɗa e am
yidde maayi am ko yumi seere joom gallam desa kam ceernda kam e ɓikkonam en kam wona giɗi am ka gañ am onon worɓe noon ko ɗum woni jikkuji mon debbo fof nanɗo haalullaji mon nde won ɗum ha bonna dewgal mum tawa yidde moɗon mum tan kompitade ɗum gaccon ɗum min dewgal aduna bonnanani ɗum dewgalam ko ni mbanno ɗon kumba ha bonni dewgal mum ndesɗa ɗum aset alet ceerɗa ɗum tawi aset e alet ceerɗa ɗum tawi gorko mum addi debbo goɗɗo watti suudu mum hande yiiɗi hawride bammo sukaɓe mum kono ay jaɓani artirde ɗum tawi rewɗa ɗum foof ko onon worɓe ko ɗum woni jikkuji mon debbo foof nanɗo haalullaji mum nde won ɗum ha bonna dewgal mum tawa yidde moɗon e mum ko humpitade ɗum tan gaccon ɗum gorko mbobo turu hoore heddo e ñagade ɗum hayda jaɓanani kam tinno soram tinno hora ebinam accu tan haɗa hakkude men ko hedde gurdamam wonta haalandema ɗum ndeke so fowru abbima saggata yi koye jaɓɓal mum gorko mbobo ma ala ko yiiɗi ala ko añi nde wonnoon mo wawa yidde kala wawa añde